non tigi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamana TV ene tawe ɗo balɗe capanɗe tati ɗo e Waliba Kunda meɗen gari ɗo Hiro Oske wadde cosaan fulɓe sukaɓe rewɓe ñaro ha weyda kollira cosaan muɗum machallah hiro ngo waɗi fayda Oske o wi haɗan ɗo noddi ɗiɗo artisaji e nder leydi Gambia Demaski artiste ko ha e artiste goɗɗi e goɗɗi e nangan inde mabɓe kono hiro ngo machallah hiro ngo weliɗo e Waliba Kunda e ɗum noon Ñamanari TV ari tawtorede e hiro ngo ɗo e nder leydi Tumana to wiyete Waliba Kunda machallah ceeɗe fof ngari gila e tenkoninaɓe sare gela sali keñe sendebu ndeɗe fof ɓe ngari natade hiro Oske ngo ɗo ha Touba ɗo e leydi Tumana e ɗum noon Ñamana TV kala pala ɗon pitade keɗe muɗum yo yato YouTube walla TikTok arat ayat programme ɗi e nder Ñamanari TV mbawa pitade keɗe Ñamana TV e ɗum noon haɗani ɗon men beltima menen ne ɓe ngari ɓe hokki men teddungal men beltima no fewi wona seeɗa ɗum noon Ñamana TV o wi musidɓe tedduɓe kala jiɗɗo hompitade keɗe Ñamana TV yo yato YouTube walla TikTok.
Mene calmina goto fori de mun yettude muɗum yani wonanene wata tidi wata tidi ye par ce que dikke jogi se mo anda teddugal tan santo teddugal e dow teddugal kono ganduɗo teddugal o santa ko teddugal e dow teddinede e dow muɗum ɓe bawɓayroɓe santa ko teddinede e dow teddugal par ce que mo anda teddugal tan santo teddugal e dow teddinede el baɗi wonɗoni gandi teddugal santa ko teddugal ngal e dow teddinede OSK fajiri tumana en teddini minen teddini kam kolimama kam kolli kam koye mumen ɗuma dimmigal am yiɗiri ɓe holli ɗumen hoore am ɓe jii kam ɓe hiiti kam ndeysan goto fof andi goɗɗo joni o woniriɗi ko heeɓe ɗum ko hoolare nde teddungal ngal kala ɗo teddungal wonani kala ɗo teddungal ala hay hunde wonta ɗon so mbiyama janggo ko sati koɗi laati woto laati woto sati ndeysan jarane keɓe kundannade ɗen so guiɗo balle jeenaɗe joguiɗo Waliba Tumbaɗo so calminama ha woni gonga ko ni wiyete Bambayra Bobara bonɗo ko bonɗaɗa galle muɗum sinaɓe de yafano onon jafano ɗon ka ndeyssan on jarama tigui awdi
Angani, Amzawa, Sister Aisa Boyjawa, Loco Latina Dermele Santanko and America Turon. Sera bonara, amimi bonara, fayafi anamu hami andina bedo. Sera bonara, sera bonara hone, bonara hone. Inshallah manongol elman. Again, Aurengo nengo room Demaski.
buri lewru ndeysaan jàpp dem nam ko lo bani ndeysaan ko yi ko ko dum on tan ndeysaan seeda bonata ko inshallah mojjat non bare gele mo day do mi nana kala gido OSK do me jungo mongo kala gido Demaski do me jungo mongo ndeysaan Demaski welcome ma ndeysaan OSK welcome ma tige ndeysaan jango ko kundam ide OSK e Demaski jango ko kundam inshallah rabbi to wela hawe tina der kala kon sina yaton el badi permida Desan ko Ibrahim onde nyaman na wala na mo ko nyaman na TV na mo ni
ɓeɗo kala ko ñamana artiste ɓeɗe gere o golle mumen ɗeɗe jaa ɗum noon ko ni min jiidi komin film jibine gandodiri nde ndeysan ko guiɗo ma noddima o guiɗo ma nororoma hoole mbaɗa ɗello moɗo mi nana ndeysan ko ɗum tigui mawɗo bisimilla ma. assalamu alaikum Bakunda taki Waliba Bakunda on calminama on jettama addi men ɗo ko jikke teddungal e weltare saabu yidde OSK e aduna noon ko jikke min gardani ɗo wadde freestyle kono min gari min jii artiste ji jimɗi ɗo ɗi min bettima kadi min pawa hen kadi konngol amen enen ɓiɓɓe Gambia mbawen wallude ɓe mbawen ɓe pusde beele ɓe yaha yeeso ɗum noon DJ ɗo wattu o koko yeehi o kam mi weltina ɗo OSK e artiste aji arɗi ɗo ɗi merci beaucoup ɗum mbawɗo freestyle minen min jaari ko Mamaya. Merci beaucoup pour 8 ans de OSK. C'est une chose que mais quand beaucoup succès si bon ni wale kaje pero bonnata on nani ko mbimi ko ballen artiste dimendi ɓiɓɓe Gambia ɓenen mbawata ɓe wallude. Merci les familles zamateur gorko succès from Nyamanar. Merci OSK.
jawaban asal minama cuma mambala nesan dijual tadi orang asal minama nesan mana tinggi dijual tadi kami nak